Rétro Actu sur Day FM. Rétro Actu sur Day FM. Bandiraɓe heɗitittoɓe kubaruji ɓurduɗi wangugo nder asawere nda ɗo titode kubaruji meɗen. Lamiɗo yerima Abdullahi Bakari Mwalla Bangi daraja muɗum hoci ardungal ha yeso préfet Jomo Jongore Diamare e kuwa Jean Barga asawe sappo e jeego lewru jenayabru hitande ujine ɗiɗi e nogas e tati be toɓɓe nogas e nayi do capanɗe tati e tati marɗo duuɓi capanɗe joyi e tati ronti laamu ha Bakari Boubalium maynoɗo sappo e jeeɗiɗi lewru jeeɗiɗabru salinde. Ha fahinna lesdi Libi ko wadata ujine nogas maiɓe ha hindu sembingu wadi jemma sappo yahango sappo e ɗiɗi lewru Septembre ha berniwol Derna e ɗum majum ɗo nattini ci'e maɓɓe ɗuɗɗe e kujeji goɗɗi. Mo'ine jonde moɗon kubaruji laɓɓi cahiɗi dow ɗo maƴƴande gite. Hoolaare nyamande ha jiha Seɓatto Woyla kawtal dede ko larani suklani nyamande ko ɓe mbiyata pamma yehi ha gouverneur jomo jiha Seɓatto Woyla ɓe ngidi ngam anniyaji ustugo dede ko larani saɗirmaji ɓesdotoɗi gal dede ko larani nyamande majum. Ɓe ngidi be bindowo arano mo gouverneur mo jiha Seɓatto Woyla biyeteɗo DM James Lawrence ɗiɗo ɓeɗo ɗo kawti ngewtidi do heɓgo dabar reji hoitinana ummatore ɗum man waɗama altine salinde ha bari kiwa gomnati jiha Seɓatto Woyla. Ɓen majum ɗo ɓeɗon no nufi yaago dede ko larani salasa ha kan mena wawo bo larano ɓe gontiniri. E ɗo tokkitini kubaruji meɗen alat salinde sappo lewru jenayabru hitande ujine ɗiɗi e no gas e tati laatake nyalade nde mobgal lesɗe duniyaru wolwanta faddago wartago koye mbiyata suicide be ɗemgal faransawal. Dede ɓen suklaniɓe jamuji ha duniyaru antini kala hitande fuu ɗuɗɓe nonnon bo ɗo coya yonki muɗum ɗuɗɗum foti yerɓata ɓurna nonnon bo nder derke'en be wartago larani nonnon bo heɓgo soyde jawabuji ragare hitande woɗɓe bo andini yiide nyawu ɗuɗɗum ni yerɓata ɓen majum ɗo ha waɗgo hunde nyiddunde bana ndeɗo ɗo. Tokkitinen ma kubaruji meɗen ɓangtal jiha Seɓatto Woyla gal ko larani faggudu e ko nandi e majum. Gouverneur jomo jiha Seɓatto Woyla waɗi jonde ha suudu sawari cercle municipal salasa sappo e ɗiɗi lewru jenayabru hitande ujine ɗiɗi eno gas e tati heɓgo dabareji feere feere yigo saɗirmaji ɗi jiha Seɓatto Woyla yidata ɓawo nonnon bo haɗaruji ɗi Boko Haram ilam e ko nandi e majum ha jongoje jeego ɗe jiha Seɓatto Woyla fuu. Ɓe kawti be ɓen ardaniɓe kuuɗe majum ngam heɓgo dabareji e laabi. Ɓe tokkitini ɗum majum anniya kaɗo ɗo tammi nonnon bo timmugo ha no gas e ɗiɗi lewru Septembre warandu. Hidde ko nden ɓe jalɗirɓe ha jongoje feere feere nonnon bo nder Diyamare ɓe jehi Alarba ha jongore Mayo Canaga maral Mokolo. Ɓe ngidi be ardiɓe ɗuɗɓe hatto majum ngam wiigoɓe saɗirmaji dede ko ɓe ngidata ɓen majum andini saɗirmaji ɗuɗɗi ɓe ngidata gal ko larani jangirle babe nyawdigu ndiyam yiite ɗuɗɗum ni ɓe bolwi ngam ɓe keɓana ɓe dabareji nyiɓgo koma ummitingo ɓangtal jiha Seɓatto Woyla gal ko larani faggudu cakkontama jihaji ɗin giduɗi be haɗaruji ɗi soyde hoolare. Alhamisa bo nonnon bo kawtal ngal ɗo ɗo dow ardungal gouverneur mo jiha Seɓatto Woyla ko ɓe mbiyata programme spécial de reconstruction du développement socio-économique yalɗiri nonnon bo
ha jongore mayo sava bengi jibe ardibe hatton bengi lake no kuje bana kolufata amshide en yiduno de be hadaru jidi boko haram be pinditini ummatore galton majum e bo be nani bojji mabbe e sadir maji dede ko be ngapotirta hatton man heb gonji am labdam yite jangirle babe njamu duddum ni ben majum do bindi hidde ko be kebana be dabareji hatunna Endo tokitini kubaru jimeden bulwanin maka jangirle jonde sembinde hautunde nunnun bo ardibe chalaje de jangirle lycée et collège ner jiha se batto wuyla do ardungal nunnun bo délégué jo régional ardani do jangirle chakaje biete do Pierre Wambusum ngam be keba dabareji dede ya hitandere ujine didi eno gas e tati ya hango hitande ujine didi eno gas e nay dabareji ji bezdugo nonnon botti dal ha dirki en gam hebgo shahadaji boddi ha ragare hitande der proviseur en ardani be jangirle fere fere ko mo jofu hokki rayuwol mudum e bo boni koma sadirmaji di be ngidata ha jangirle mabbe be pat ha wurtago joni dedo be koci anniyaji be tiditin go be hugo gam jiha seba toila heba jawabuji boddi ragare hitande dum man wadi alqam Misa Salinde, Hasari Jangir de lycée classique et moderne de Marwa. Ya bodin ma jiha se batto wila ndilen ma ha diwal dande mayo be tawi gaware nonnon bo debbo jobiddo debbo be nawne nonnon bo be iam dum ma jumla take alarba sappo etati lewru jena ya prudo be antini dum don ha banda nonnon bo der diwal dande mayo wido mabbita mangam fam go dume on jani nonnon bo wade biddo debbo do Yapoden Malesdi, Cameroun, Nantilin Mahaya, Silesdi, Alesdi, Libi, Jemma, Sapo, Yahango, Sapo, Ego, O, Leuru, Jena, Yabru, Hindu, Sembindu, Nunun, Bowadi, Ha, Bernie, Wol, Derna, Edumanko, Jani, Ujine, Nogas, Nunun, Boyim, Be, Mai, Achu, Bonon, Daji, Godi, Wadi, Galua, Kereman, Beandini, Hindu, Satundu, Ha, Jani, Jutam, Hatun, Majum, Diaman, Nastinder, Chalaje, Chi, E, Utte, Nunun, bo natti e konandi man accu be keptaki dede ko larani nonnon bo suklani be mob galeste duniyaru oni andini gallabi lisafi lesdi libi don no mari nonnon bo jamde je largo toni wodi hadaruji pe oto gallabi di meteo e konandi man yigo hadaruji watta ha lesdi majum do jamde man de fuma je de natti wadiyo be ngala habar sam dum majum do wari hippibe umoden malesdi libi dilen malesdi marok ka haton bo ko wadata ujine didi nonnon bo yimbe mayi ha dede ko larani yibande lesdi wadi ha gal nokkure majum amma ha jottani be don no dabbita himbe ji lingodo tokkitini wala tammunde mardo nonnon bo geto be ngurtinta haton kam ha jottani be accay lingol kam to ni en don no ciftora der asawere dede do ben majum do ngidi be hadaruji bande lesdi ha dede ko larani berniol wietengol Marrakech hatton man on yibande dedo do wadi e janyani be bonon daji duddi maybe en non bo be sadirmaji goddi gal ko larani kutinir dum mabbe ci e mabbe e konandi e majum mualla bangi daraja mudum lamido yerima Abdullahi Bakari meta majo ina mado korwallamu asawe sapo e jego lewru cena ya bruhitan ujine didi eno gas etati do artungal prefe jomo jongore diamare e kwa jangbarga e umatore unde hauti ha dal dal sari lamu berni wol marwa der chapan etato enje tato ndari beda bitan be koro wallamu lamido yerima Abdullahi Bakari jalake beto be no gas enay do chapan etati etati ohochi artungal lamu marwa
Prefejo mo jongori diamare seyake dum salake jamko dume do tokago umroji ardi do lesdi supo lamgo. Lamido Yerima Abdullahi Bakari mardo dubi chapan ejoy etati nasti hander tariha olatake lamdo sapo enje goabo. Orontila moha Elhaj Bakari Buba Alium maino do sapo eje didi leuru jedi dabru hitande ujine didi eno gas etati salinde. Hako salino po olatino do merjo mokomin marwa idaba olamdo no daraja idaba ha doba. Baba Sarejo mardo rowbe tato e bikkon. On gettama be watan go kubaruji amina hakkilo kubaruji do fu wadama do wallinde docteur Moise Ousmane do yitere sembinde El Hajji Umeri Jeng jagordo day FM Day TV hayeso halirde dum sakira modon hajjaiya.